sino ko sagam haadi ko jom galle ma ngara pata suuduma gila hunde de diwtade kerul pata suuduma gila wabbe tigirge ha joni jantani hen haadirta ni yalla ne tawno faaro debbo ko dewgal min ko dum woni hen yendam te ko dum addimi do hen tijedo kalidu min mi sekkandirane makko pigal so wadi o nimsi sami jodi non jango ari o watta dum kadi o wi o tayani dum don woni kam yetti doytaake e makko dum non makko mi jodo gallamen haw ando hoore makko so andi hoore makko haw andi no way sami rutti mo wattata dum de toute façon duttu galam sax ko netti wonde jodam abo parce que jignabam ke bi hen te min kam dokkudo be gedal comme dokkudo be gedal hangal landa mi yahata tawbe ala consentement ma ay jinabe mabbe wona kambe ndesete ko en resete kadi faaro debbo ko dewgal so neddo hebi ko yidi dum fotani fijirde dum ko heddi ko non ko gongo o fiima o fotani fiide mo kono wona e bellanteje fitanu mako dum non jinmi ko miijoda ne tawno miijo ko miijo miccindade ko miijo ngarta e suuduma min ko dum burani kono sa wi ani itta gede de fof ada faaro dum de jinnabe ko gonga be jogi hen gedal kono décision finale o koy ma heddo décision finale kam yeddoto ke be boy wadde ko jidmi ha natningal dewgal sino ko sagam non dum do fo wodata hen parce que yimbe fo kali mi woppi natni hen tu vois ko défaité yam mais au de instant ko duwa o jigna bam burmi sokloti an non a wadi devoir ma dije du comme d'habitude chaque jour gila début à fin à dernier me darde sihla tu vois donc mi yodni mo gargal ma do yete et je te remercie mais là mon ami jogi décision je suis désolée je peux rien faire non jiruda ngopene jude alko diri mbadandi c'est sûr et certain salili mo jango salili mo jam ko kanko balata mi jade ha wer kanko ne kadi aussi ko kazalika dum don wadde buri biya Olay. Naam. Bo andi haawi mo seede holko tagi. Mi jibi yo ya fada. Ko adi fof holko tag ma yaltude galle o. Ava ko bida xala jaltagalam e gallo ko nyaagade mi yafuya tan. Ko jaltum ten mi wadani mi prévenir mi haalnani mo. Tinno ko saga mi yaltata gallo. Mais tanti Zara e tanti Yasin kam mi jaltin kam gallo. Mi fami. Ala ko min donki wadde. Mais holto banoda. Ha jimi jima ada yilo suuru pour holdo. Parce que min do hen hay goto mi anda do hen. Onon tan gandunomi e yum galle yummo hen. A part dum hay goto mi anda do hen. Dum tagen wiide il faut mi ƴewto gonmi do hen. Parce que won mission goto adduno ham do hen. Dum ni jeyi sababu ha mbiɗa yilo liggey ha dañmi liggey pour wawde dañde hunde wawa kam wallide e ko ummin kam ko. Ok, wadde to jinnaɓe ma ngoni. Jinnaɗam debbo nana mali ɓe yiɗi addude mi ɗo ni e Sénégal ni ko sababu ne makko. Ok, ko adi fof mbiyan mami oto dañ kulkulli e yam ko tagi mbimi jibi yo nangue ko waɗi sentir peut-être aɗa waɗi besoin yimɓe mballuma aɗa sohli ballal ɓetti kadi ka debbo
mi yi kadi no gondirnoɗa galle to kala jiiɗo mo automatiquement andat wonko musata ma hayso taw mi wiyani mi ya wiyam ko musma men ni jiimami tan je me sens concerné e walludema e ko jillota ko je savais pas wonko jillota mais berndam wi kam o aɗa foti nangudemo aɗa foti walludemo ko saabi ɗum koko Allah tan andi oto hulam mi dañani anniyam bondo e ma c'est vrai mi namdimo numéro ma mi jokkodira mboɗa wawi wiide sa yalti galle ko sababu ndeyam bon sa yalti galle kadi ka nattotoɗo e galle et je vais tout faire so Allah jaɓi ha ko jillorɗa ko daña ɗum mi accatama gona e laabi ɗi aɗa hirlo suudu mi winimo holko woni spécialité ma ɗum ɗon fof min walla hen wona jaaɓi ala hen probléme goto ala amin mbawi yaade a paari mi pari ma yeewa toon noon par ce que hay goto ala toon mbaɗannomi galle o toon immeuble et tout ça sahaji so yimɓe gummi caggal leydi ou bien ko way noon soɓe gari ɓe luwa galle o ɓe pofto hen après ɓe jaaha donc ma yeew toon kono mi woppatama kadi kala ko cohluɗa e kala ko fati e ma mami daro hen anandi inchallah kono jal seeɗa noon jal seeɗa wona an Sara an kannet an koni probléme ma an gila kalduɗen kaɗo haala yero hanki ha joni aɗana jooɗiɗo aɗa miskini ko woni caɗe ko gonduɗa ko woni a wawa woƴede hoorema woƴe hoorema Yacine an mbata yiyani yero no waɗiri défendre Houleye walla yiyani ɗum so waɗi défendre Houleye noon han Yacine yero omo woɗɗi e Houleye hannde min kulmi tan ko resama o addama ɗo e gal he Zara aɗan ko woni aɗan ko jimmi haalande mawo resmo yo o resata wona en mbaɗi ko mbaɗande no haali ko haala no noddimo abbimamo min ko woni hen fof a yejjitam ne kala to wawi nadde so tawi koyngal makko yaɓɓi toon so Allah waranimi mami andu ma wano diide juuɗam ɗi ni mi wima ya woppu foof e juuɗam ko woni probléme ma aɗa jooɗiɗo aɗa woya aɗa hangjina hoore ma e dow men pourquoi aɗa waɗa ɗum saɗa wawi ƴeew ɓumna e ndiyam he jara poftina hoore ma goƴoɗa hoore ma ko cawɗa ko yo woƴe goppana kam yero sa jaaɓi anani ko kalanmami ko anani mi haalnima an Houleye timmani hen hay kaccani cukalel toksen kasani hay jibine hen
Yeah. Ayi do ko gallam ko appartement meublé mo waɗi cuuɗi tati là tu es en sécurité mon certainement frigo tottuma kalis mi jogoɗa ala ko tagi kam waɗɗe ɗum noon so wona walludem yahani ɓoji par ce que nangirmami a wona maire e yam ko dikku aɗa wawi wonde ɗo kala mo ganduɗa yiiɗa a yiiɗa o tawma ɗo o tawatama ɗo par ce que gardien ça te va non oto ɗumin oto ñebbi yettuma noon wona Mbiɗo woppi kaaliɗo goto no woni e nder galle. Mbiɗo jooɗi ɗo yetti nenam e babam ne kadi kam ruttade. Te ɗum fof ni sa ƴeewi gila début ɓe jiɗano. Min pusata kam tan ko mi yi pour yami jooɗoɗo ɓe meeɗa yidde ngal dewgal. Te en plus kaaliɗo kanko woni e gonko ko min o woni e fenade par ce que ɗum fof ko min provoqué ɗum ko min haali ko ɓurti ha gayni kadi mbaddumi hen caprice ɗum fof ko caprice nawri kam ɗum min kam joni hol feere mbaɗen mi ham rutto gallam ski ça va jam tan fana tampani kam wallahi ko mo woɗum alhamdulillah tara jam tan de wallahi mi yi appel aji ma de mi aɗa famata liggeyo amma can liggeyo so min ɓilima hen tan mais alhamdulillah dossier mballumi en teme o kam presque mo waɗimo clôturé alhamdulillah tara fana ça va kam wallahi ça va ça va bien mbayrodiri no feewi kono ko wiyete ko tan deƴƴere de yiya fof tan ko jaam kadi ɗo tawnowami lawol ngol ɗo wona ɗon tawmami hannde de seeɗa ko gonga Yacine a majjani liggeyamen o souvent jogoɗa dossier taw Sénégal jogoɗa dossier taw ko Mauritanie walla États-Unis Allemagne amin mbaɗa déplacé un peu partout dans le monde kala ɗo cohleɗa ɗum tagui pour koɗa ɗo gotel weɓani kadi ligguey o namde discrétion mo ganduɗa an kam wona majjere ma wona ko jaam kam kisma ɓe mbi so koyngal leelani jungo hoto leel walla hunuko en liggodima ko yawti ko batte joom kala mo an kam ala kalanteɗa hen kadi mi yii hen darde ma kadi no feewi kadi ko jilinomi hen komi yi mi dañi hen kadi ko jinnomi ko kono ɗo ɗo gonmi ɗo kadi ko dossier goɗɗo kadi addi kam hakkude ma e joom galle ma dossier goɗɗo wona hakkudemi joom gallam aɗa andi ko ɓiye addantuma ɓi janano a tumma ko ɓiye tan jiirata ɓi janano nangga nangga no poɗɗa nangirde ni soit daña hen ko moƴƴi walla kadi mbasa dañde hen kadi ko ɓuuɓi ɓerde ma cukalel gotel ne arano e ɓiyamo tan jamma e ñalawma jaabi e galle hen jaami ha jurum naati hakkude amin ƴettumi ɗum mi gollanami kono e nder mataw mbanmi koko wattake komi jaaɗo ha mbanmi soupçonné hakkude makko e yero komi nattoɗo famde hakkude mabɓe
taba hay téléphone ɓe noddodira jamma e ñalawma suba kay kiri mi natti famde tan dal ko rabɓede haala ko kono a andirano yaroɗen gueɗe ala e haɓe ɓattodiri ha ɓurti cukalel ngel ni pare ko mi rewi ɗum gallam on kebti ɗon aha koy aɗa min kam wona noon mbiyete an ko mbiɗa ko wadde huule ala ɗo min mbeɗa sikka ndaw yaltinaɗo ɗe ko direct galle mon o yeehi wadde o haalnanima ko haalanta kam baba jaɓano ɗum ɗo tagi nenam yaltinimo galle o haw wi kam kanko galle mon arata ko mbiɗa ko o jaltuɗo galle mon min de mi hersi layla ala fof komi waɗani mi haalni nenam mi haalde e babam kono kamɓe mbisan ko wonta ɗo en min de mi noddumo ko ha may mi heɓani dara mi noddan mi ƴeewa ɗum no yurmini de mi waɗi essayé ƴeewen kadi ko baɗɗo mi bloqué wona an tan ana wawi heɓde mo hay noppi mi heɓani wallahi on kam oɗo ɓiɗɗo debbo to yeehi ene toppaɗen ɗum hessini de ɗum ko ene hessini no hamni joni noon no mbatten no mbatten waade ko parents ji men mbaɗi décidé oɗon décision ko mbawɗen hen haalde enen ken sukaɓe tan mbawɗen tan ko rewde caggal mabɓe ko kalaten hen min mi haali hami tampi kam mi jogui dernier mot no muusi de kam so haala Allah no muusi min de to gonmi ɗo komi najjo komi kersuɗo hami wawa ni haalde wallahi wona an tan saka min makko wonno marowɓe ala fof ko min mbaddani tout à fait mbeɗa faami Yacine ɗum ne heewi e aduna he neɗɗo ƴetta ɗum e liggey wona e galle waɗa dépassé on bornuji mbeɗa faami ko jiɗɗa haalde bonni foyeji kewɗi donc c'est tout à fait normal que jogoɗa hen inquiétude joni kanko oɗon suko debbo aɗa andi inde makko o mbeɗa andi inde makko mbeɗa andi yettode makko to jeeya e nokkuji o ummi ko mali o ummi o wiyete ko huley o yeddete ko so huley so o wiyete gila noon cukalel ngel yalti galle o ha ɗo ɗo kaldeten ɗo mi famani yero so mbiɗa huley so tigi omo jogui inde waccore wasta mami namde Fatima Aïssa oɗo no wiyete kadi Aïssa Toksel ɓiyamo ko on jirunomomi on ne jogui fof makko somi yettima somi mayani hay numéro makko ɓeɗani koko bloqué mais mami nelde numéro e hoore mum neldam numéro téléphone o mami nelde ɗum so tawi omo jogui majjan réseau sociaux ɗi hannde kam c'est rare jiyamo ala ɗum bon ko dossier mais wona dossier mawɗo no cikkirtani oya majjani oya kam ɓurno wadde compliqué alors ken hen kaw malgré que aɗa gardanno secret ji ɗi aɗa adduno information ji poɗɗi addeɗe ɗi donc oɗon e ma en mbaɗnum étudier ƴeewen so tawi eɗen mbawi mais wona dilla leydi quand même mais t'inquiète pas haqqille ma yo dey eyyi no mbiɗani tan bien vrai so tawi ko réseaux sociaux woni WhatsApp Instagram surtout ko ɓe joni joni TikTok en ɗenen gueɗe foof kala information mo joguiɗa transfert entiére somi yettima joni Aïcha Toksel ɗum ɗoji makko jogui fof mami nelde photo ji makko ɗi fof mami nelde ɗum kay watta he caɗele gotel inchallah y a pas de problème tade ko haajam mami daro hen joni no mbaɗen devis mi nelduma le coup de toute façon en kam machallah mami nelde le coup eɗen wadde compliqué en kadi gorko ma machallah wonko jarama mbeɗen ah vraiment donc ƴeewa so tawi no henen ma et puis on avance ɗum hay probléme goto ala hen ok haɓiɗani tawmami koye lawol kono ko wiyete ko tan comme neɗɗo kam ko kam hande ko ni mbaɗmi traditionnel hande ka baɗɗo ha moƴƴi hande ka welani ƴiƴam joni no mbiɗa ni somi mayani somi yettima information cohluɗaɗi fof ma hen inchallah monsieur so wona tout va bien kam tout va bien ɗum to kam joni kam ala guila nden kay ko ça va kono guila ɗe balɗe kadi amin ɗon tan alhamdulillah mi accuma jaaha wona o yuritake no ñaama o yuritake nano guila ɗum waɗi aha
min kam ko mbanmi kono siiri kaw yeru addude mi ɗo e galle mum ngal ɗo galle no wayi mawnude ni fof min goto woni ɗo hen te omo jogui double clé galle o o wawi ara o uddita o tawmi ɗo hen o wawi waddemi ko bonni ni sikkani ngal teddugal ngal hollimi gila galle makko ala fof ko waɗanani kam min kam taw ko jiɗɗomi mi yiɗanmo tan par ce que o waɗan kam ko fof ene heewi de ko boni kam mi sikkani somo waɗam ɗum te guiɗe nde o naranno ɗon galle makko nde ene wawi taw ko korsa kadi ɗum fof ne wawi wonde en tout cas kam so yiɗi kam min de mi yiɗanmo kam